Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Caggal calminaade ko jettor. Caggal la jettumi Allah njulme na laa sallallahu alaihi wasallam. Jettumi joomiraade subhanahu wa taala. Jettumi ciernam cierno sheikh. Bi momi seydi taal. Hande ponme makko de. Ko min tane joomiraade subhanahu wa taala kan dum jeltaa ne fo heya. Seydi taal. Ya Allah jullu ngurnam ma. Kemin jetti Allah kadi min jetti farmar so farmar so woni president daayira farmar so Allah biya farmar ndama ko kanyum woni president daayira so dum do wadi hande alaji pare cagal Allah ko farmar so kala no daayira nodda biya cerno ara farmar ha jaran dum hunde fof en jaran dum luudo oto jaysa min gala minen ya dobe makko be hay sa min gala o jetto oto yo ngare je kala ko fodde fonde wadede hen farmar daro yo ngare mari hen fodde de ko dum do min nagino Allah hande Allah do ceerno min dum taw ko sabu aben addi do ceerno ko sabu pittade men hande addi do ceerno dum non seydi taal wa haade kadi mi yeyaaki ma ko weltare tan min nagino Allah joomi Allah subhanahu wa taala Allah dum naka balde makko moddina batel makko le Allah hokkata ma tellal e sellire sabu gido sabu gani Allah hokkuma sabu hol makko dum do kadi min nagino Allah yo doona min mina wa Allah ji paare min daayira Allah ji paare yo rokku min duwaa hamin jidi ko be kala ko tan min ko hen min defta hamin jidi yaade yeso hamin jidi yaade yeso hamin jidi hande ummar tan min gondo min ana min towa to min dari fo min gande daayira Allah ji paare darima daayira Allah ji paare darima to min gande dari fo min gande min darima ko dum min jidi min nyaago seeno sheikh yo doona min kadi so dum benni so bi gaydini haala min ceerno sheikh doona min Awali Quran jadi Umar Basiruna Wali Quran jadi Umar Basiruna Wali Quran jadi Umar Basiruna Ham Basiruna Wali Quran jadi Umar Basiruna Quran jadi mi welti ma ko belti do tan cagal yetti den Allah njulde na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yetti den jinnaabe meede min belti ma tabu ko fayner no so sami tan hocce min jinno mo min jewno mo min jinno yide min kuccita yeso mudum annore mudum annore lernde woni werno min kuccita mudum hande min gonde weltare dendangal daayira di fof ha jofte daayira jakhayte woni min beltani Cheikh Oumar min nyaagono mo duwa min nelda mo duwa min nelda mo duwa min nyaago hakkuna makko e baa makko Cheikh Basir yo Allah jurnu balde mudum yo Allah jurnu balde Cheikh Basir yo Allah jurnu balde mojina battandi yo ko mission mo yidi yettini do do yidi yettini dum do yo Allah newnan ma ho yettini mission ma ko ya nyaamu ne la Allah ya nan nabi teddi ya barke fati ya salatu fati min belti no fe cerno sek min duwani ma nyaagani ma Allah mo jere yo Allah wadan mo jere anandi ko jidan da hor ma yo Allah wadan dum do e min nyaagi duwa non e daira daira men no min jidi mbadana minen duwa kala janoro yo artu kala janoro yo artu nani wadi kadi ko mawbe mo an kadi mawbe no bayno ko rafa ben cellani jogi kadi to neddo cellani amat on werno no moji ko sukabe ngara nata min jidi nyaagon da min duwa yo sukabe ngar on weno ko sukabe so sukabe lomto to maw so jode koyde donki jode donki mi anda ko so dole donki yo dole kebbo e ko dum min jidi yo sukabe ngar nata e dairaaji ya nyaa on hono wono ko dum min jidi dum kadi min nyaagi e sukabe kadi liggaaki e min nyaagi kadi ne madara en duwa sa duu matan jabe ya barke say ko Umar Fouto ta